jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettunon ɗon ko sifa e kelle gadana e jaydeji leydi Sénégal joni palin koye jaydeji ɗi altine nogasi jeenayi lewru juin hitande junnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien kam musimen jayndiyankoɓe ɓe garti koye nden ɗon eɓɓore ko yowiti alhaali révision constitutionnel mo ganduɗa kay landa Pastef ene jogui ɗum ɓe mbi ko réforme mo ganduɗa kay ari kono onno réforme addi ko peccor ɗo e nder leydi ndi ɓe garti noon kam musimen jayndiyankoɓe e on ɗon kew hewo e wonni wondude ni e ɗin ɗon kulhulli ganduɗa kay ne joga e ko yowiti on ɗon fannu hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Sud Quotidien jayde Walf Quotidien ko hen arti ɓe mbi ko proposition de révision de la constitution ene wonitande kam musimen jayndiyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbi ko altine mo ganduɗa kay ko altine jogaɗo kulhuli no fewi kono kadi ko altine kadi jogaɗo kulhuli no fewi hono no wiiri kam musimen e jayndiyankoɓe ɓe garti noon e ko yowiti alhaali gonka ɓe ganduɗa kañumen goni nden ɗon eɓɓore ɓe ganduɗa kañumen goni opposition o woni tan lunno ngo erima ɓesgude diyete nde jaltata mbaɗa seppo toon to yeeso damal suudu sarɗiyeji leydi Sénégal hono no wiiri kam musimen jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e hoorejo leydi ndi ko yowiti alhaali e référendum ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde Walf Quotidien jayde Quotidien le Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko révision constitutionnelle duuɓi sappo e joyyi caggal ko kewnoɗo ete 23 juin 2011 ene woni de oɗo saaha kay ko yowiti alhaali on ɗon fannu ko ɗum kay woni ko teskitaɗo ete e nder leydi Sénégal ɓe garti noon ko yowiti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré wondude omo ganduɗa kañum woni Moundiaye Cissé mo société civile hani eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni jaaɓe landa Pastef kono ne kadi ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Abdourahmane Diouf mo ganduɗa suuti konngudi ko yowiti e on ɗon fannu ɗum kala ina tawe e jayde ndeyete kono noon jayde arti ɗi nokkulhuli jogade ñalawma hande o ko yowiti alhaali on ɗon révision constitutionnelle wonande kay sarɗiyankoɓe ɓe landa Pastef ƴeewoyen jayde L'As Quotidien kam musimen jayndiyankoɓe ɓe mbi ko caggal nde lunno ngo eri dendagal ɓesguji liɗi garata mbaɗa manifesté toon to damal suudu sarɗiyeji leydi Sénégal gam hollirde wasde mumen yadude nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni Pastef ene jogui ɗum ɓe oyrima noon ɓe ganduɗa kañumen société civile kam e syndicat ji ha niya dendagal terɗe jeeyaɗe opposition nde jaltata ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi ko altine oɗo kay ene wonta nde oɗo saaha joni ko ɗum ganduɗa kay kañum woni duule ɓaleje ni goni e wonde goni e wirtade e leydi ndi hono no wiiri kam musimen e jayndiyankoɓe konngudi Mimi Touré kam e omo ganduɗa kañum woni député ji ɗi landa Pastef mone kala nena ƴetta position e on ɗon fannu hono no wiiri kam musimen e jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede e jayde L'As Quotidien ƴeewoyen e jayde Li Quotidien ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko caggal ko kewno e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho woni 23 juin 2011 ene wonde ko ɓe ganduɗa kañumen goni société civile kam e ar suñu république kañumen kay mbaɗi ko eri ɗum ganduɗa kay kañum woni seppo toon to suudu sarɗiyeji yeeso suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɗum ko gam hollirde e wasde ɗumen yadude e nden ɗon eɓɓorde nde ganduɗa kay sarɗiyankoɓe ganduɗa kañum woni landa Pastef ƴetti ɗum ko yowiti alhaali wayrugol kuule dosɗe leydi ndiyete hono no wiiri kam musimen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde Li Quotidien jayde noon arte konngudi mo ganduɗa kañum woni jaggoɗo kalfinaɗo e jangde ɗo e nder leydi Sénégal ko yowiti alhaali moni kala ƴettu responsabilité muɗum ko yowiti alhaali gonɗo ɗo kawguel nge ganduɗa kay kañum woni baccalauréat mo ganduɗa ina teska walla ni ene tija ɗo ete e nder leydi ndi wondude e BFM ƴeewoyen jayde Tribune Quotidien kam musimen jayndiyankoɓe jayde Tribune Quotidien ɓe gartande ko yowiti alhaali on ɗon réforme constitutionnelle ɓe mbi ko mo ganduɗa kañum woni député ji ɗi landa Pastef kañumen kay goni ko jiiɗi forsude gueɗe ɗe kono noon mo ganduɗa kañum woni Diomaye Faye ko kañum kay oɗo saaha joni paari gam nadde e combat o gam wadde suspendre mo ganduɗa kay kañum woni assemblée nationale ko adi ko momtude ɗum définitivement hono no wiiri kam musimen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde Tribune Quotidien ɗum jeeyi sababu noon ɓe gartiri natal mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde wiyetede Point Actu kañum nene ko hen arti ɓe mbi ko
ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay ko kañum heddi ko wiyete ko ultime ɗum ganda kay kañum woni ultime maître du jeu ko yuti alhaali on ɗon affaire on ɗon alhaali mo ganda kay ko yuti alhaali révision constitutionnelle ɓe mbi ko wawi waade kala ma gueɗe ɗe yaaha arta e juuɗe makko kanko mo ganda kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e classe politique o wondude e société civile kamɓen kala oɗo saaha joni ndendini sambe mumen ngam hollirde wasde ɗumen yaadude e nden ɗon eɓɓode ganda kay député ji ɗi landa Pastef walla ni sarɗiyankoɓe ɓe landa Pastef ene jogui ɗum e oɗo saaha hono no wiiri jayde l'indépendant wi ko réforme de la constitutionnelle toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal altini hande o ko altini kulu huuɗi woni ko joga hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe kolliti noon wonde kay so renaki e ñalawma hande o ko yuti e nden ɗon eɓɓore assemblée o jogori ko mabbude e yana hono no wiiri jayde nde arti e konngudi Bougane Gueye dani ko nonne kadi konngudi ɓe ganduɗa kañum goni sarɗiyankoɓe ɓe landa Pastef ina tawe e jayde l'indépendant jayde Dakar Times kañum noon arti tan ko e titre goto woni tan windande wotere ɓe gaddi noon ko bindol boɗowol e hello ɓalewo ɗo ɓe mbi woto même a dosgal leydi amen hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe jayde Dakar Times jayde gendire nde Le Soleil ko hen arti ɓe mbi ko proposition de révision constitutionnelle on choc des positions saha kay ko lantaji ɗi walla ni jagguede moni kala nena hollita hoore muɗum eko yuti on ɗon fannu hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe jayde nde noon arti eko yuti alhaali kippo gendijo leydi Sénégal caggal ne ɓe mbaɗi qualifié e dawal 16e de finale e on ɗon coupe du monde ɓe kolliti ɗon Sénégal ma hawrit e leydi Belgique ɗum koko yuti e alhaali on ɗon 16e de finale coupe du monde 2026 gonɗo e wadde toon to dowlaji dontuɗi Amérique bandiraɓe e musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗon komin kemno robina lade ko sifa e kele gadane yoga e jaydiyeji leydi Sénégal aadi meɗen e robino jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji e Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.